Aɗa anndi ni tabake on ko? Ceerno Juma, on anndi fii téléphone on ka? On anndi ko hooliiɗo wo ko heɓata muskila ɗum? Cheikh Tidiane. Yahay. Wakil. Habib. Sikke en yii ka ɗetteten ɗon ka? 83. Cheikh Abdallah, on anndi sey? Yaade siga mum, kono man. Waaw. Kono woldere no uuma. Kono mare en tuuti jannata. Ayntane en heero yaha, si yoni. Kamon. Abubakar. Naam. Si o ƴetti arrêté ɗon. Si mun kala ko tumi directeur arrêté ɗon. Kamɓe ko live woni wadde, woni waɗa live, woni wonga. Directeur. Yara heure on toujours. Jama ngayni. Kombo ɗi. Kaari a huɓɓini. A uddu. Awa. A yaha ley toon. Awa. Awa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aray en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, yettoore nde o hande e muɗum, en juuli e Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi salmini on salminaango Islam, salminaango julɗo on hande siɓɓe muɗum julɓe. Haray ɗen yiɗi jokkitaade nde ɗo dursande meɗen ka tarjamatu ma'ani tafsir. Ɗen anndi hiɗen iwtiri ley, ɗen faala ƴawrude dow, ɗetten hisbe, naɓen mo haa o fotta, accen mo ɗon ɗettito en dow dojo hikkuɗo e makko on, naɓiren non seeɗa seeɗa, bismillahi ta'ala. Haray hiɗen ka hisbe, "Wa ma anzalna ala qawmihi", e Yaasin. Hiɗen e nder Saaffaati on fii fottingol hisbe on, ka aaya 80 e tammo on ka woni ɗon. Nokku ka Allahu tabaraka wa ta'ala woni yewtude fii jokkugol neɗɗo hino yaaji laawol muɗum. Si neɗɗo tawti neɗɗo e huunde e ko woni e muɗum, si tawi ko ko moƴƴi, himo wi'e shi'a makko. Si o tawti kadi ko boni, himo wi'e kadi shi'a makko. Bi ma'ana lafzu shi'a ka lugal arabiya, e ŋiñataake kañum tigiri konngol ngol no ngol waalori non, waccataake kadi no ngol waalori non. Waccingol wo ka ngol damba ɗon, aybiningol wo ka ngal damba ɗon. Ko ɗum woni lafzu shi'a. Ko ɗum si karamokooɓe sunna no jeyaa e ko ruttata shi'a rafida e o aaya, faamugol ɓe o aaya, faamu ɓoyliiɗo. Ko waɗi ɗon anndi Alqur'an hino hatonjinni e piiji dan, faamugol ko dallinorta kon, ko firi kon, e anndugol ko honto dalil on woni yahude. On anndi si neɗɗo hino yewtideede fii Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wondema Ali no marno shi'a, O ɗetti aaya wonɗo wowlude fii hakkunde annabi Nuuhu e annabi Ibrahima, o dallinori fii Ali. Haray ɗum no woɗɗi. Hada ba'id. Hari hay nelaaɗo nelaaka. Duuɓi jeloni hakkunde ɓe. Joom men hino yewta fii annabi Ibrahim, tawtuno annabi Nuuhu ka nelal, ka finde, ka faamu, bal annabaaɓe ɓen fof ko finde wootere ɓe jogii, ko shari'aaji maɓɓe ɗin woni lurrude, ko ɗum woni luutondirde mo ɓe embere yimɓe muɗum ɓen. Mo ɗetti noon ɗum ɗo dallinori fii tabintingol shi'atu Aliyin, tindinay angal faamugol mo hay ko woni dallinorde kon. Ko ɗum si karamo koɓɓen ɓe wi'i, si shi'a ari wi'i, "Wa inna min shi'atihi la Ibrahim," ɗum ɗo ko dalilu hollowo shi'a no wooduno, shi'a asli mum no woodi, ɓe landete kadi ka Jalla wa Ala wiɗon, "Fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin, thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya." Thumma madha? "Lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya." Sikke wo ala e pottal karamo koɓɓen, shi'aɓe jantaɓe ɓen ka Maryama ɗo, ko alladhina ankarul ba'tha wal qiyama. Hal hadhihi shi'a mahmuda? Ɗum ɗo waccaka. Amma shi'a jantaɓe ɓen ley ɗo, ko jokkugol annabajo on, annabajo on. Ɓay annabaɓe ɓen fof ko ɓe jokkondirɓe. Ɗum ɗon landaki dallinorgol ɗo. Ɗo ala fus ko shi'a rafida dallinoro ɗo fi tabintingol shi'a no wooduno. Shi'a alano. Hara koye lafdu fedde wi'etende shi'a, ɗum alano ha nelaɗo feƴƴini, ha nelaɗo muutini, ko ɓaawo nelaɗo bi sanawatin adida, fedde wi'etende shi'a moƴƴina. Hari nde ala, few. Jon noon ɗettugol o aya ɗo, dallinoro fi ko moƴƴini ɓaawo nelaɗo, hadha tadarubun fil aql. Ko piyondiral. Idan ta ɓe reppo ɗo, sina ɗum ɓe ara ɓe firta aya Maryama o. Si ɓe firti on ɗon, ɓe firta o ɗo. Ɓe inna awa si goɗɗo noon wi'i awa ko faandi ɗon kon ko o mo Maryama, kon ɗum ɓe yeddirta ɗum. Ala. Idan ɗo la ta'alluqa lahum bi hadha battatan. Jalla wa ala hino yewtude fi annabaɓe ɓen e nelaɓe ɓen hakkunde maɓɓe yo shi'a rafida terto ɗettugol ɗum tippina ley ga. Jalla wa ala wi, "Wa inna min shi'atihi," hino jeya e ɗowtirnoɓe e annabi Nuh ka finde mum e ka faamu mum la Ibrahim, annabi Ibrahim. Ɓe yaaduno, kamɓe hawtuno finde. Bal annabaɓe ɓen ɓe foppu hiɓe hawti finde nden. Idan, bi hadha lafu, shi'a ɗo ko tawtuɗo neɗɗo e finde e faamu. Joni noon ɗen renti shi'a rafida, ɓe tawta ahlul bayti ka finde wo ka faamu o, janguɗo ɗum wo no andi ɓe lutondire maɓɓe. Idan ɓe wata wonde shi'a maɓɓe aslan. Jalla wa ala wi ko honde tuma annabi Ibrahima jeya e shi'atu Nuhin, id jaa rabbahu bi qalbin salim. Awa yi noon ka ɓe tawtiri ɗon. Ko ɗo noon ɓe tawtiri. Si tawi noon ɓe ɗo wonɓe wiide, kamɓe kadi koye shi'atu Ali ɓe jeya. Ɓe lutondiri e Ali ka finde wo, ka faamu wo, kayfa yakununa min shi'atihi aidan? Ɗo ko on ɗum annabi Ibrahima wi'ira, "Huwa min shi'ati Nuhin, id jaa rabbahu bi qalbin salimin, li anna Nuhan jaa ila rabbihi bi qalbin salim. Fa min hadhihi nahiya huwa min shi'atihi." Ko waɗi ɓe wuuri daal, en faami. Id jaa, nde annabi Ibrahima arno rabbahu ka joomi mum, ɓe ardi bi qalbin, ɓernde, salimin, hisunde. Ko nde ɗo naɓorte laakara daɗal heɓo. Illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ko nde ɗo tun naɓorte on ti heɓa kisal e malal, yo Allah subhanahu wa ta'ala arkisu ende. Id qala li abihi, anditende annabi Ibrahima wi'anno baaba en mu'um, woni Azara. Goto kadi ala haqqe yeddugol wi'a Azara, wana on wonno baaben annabi Ibrahim. Ɓay ɗon andi no woodi kadi jogiiɓe gulu, wi'a kala jogondirɗo e annabajo, o wawata wonde kefeero, o wawata wonde letteteɗo, hara mo mari ɓiɗɗo annabajo ma. Kamɓe ɓe renti, ɓiɗɗo annabajo lettama, ɓeyngu annabajo lettama, baaba annabajo lettete, nene annabajo lettete. Ko waɗi jomum en ala sabu si wana ɗoftare makko nden. Ka goɗɗo no mari toon sabu harana ɗum. Wala. Ko ɗum si tawi woɓɓe a nanay ɓe inna, baaben annabi Ibrahima ɗo, Wonaa baabe maɓɓe jibinɓe ɓe ɓen dey, ko bappa maɓɓe. Hari joom men waata wiide Azara ko bappa annabi Ibrahim. Ko baaba ɓe wi'i. Baaba si wellitaama, ko baaba annda. Si wonaa baaba, ko bappa wi'ete. Bappa ko am, fil arabiya, no mari innde. Falimaada lam yu'abbiri Llahu bil am? Li annahu ab. Ko baaba. Annabi Ibrahima wi'anno li abihi, baaba en maɓɓe, o wi'eteno ɗo Azara wa qawmihi, e yimɓe maɓɓe ɓen, "Maada ta'budun?" Onon ene, ko honɗum rewoton? Ko honɗum rewoton? Ene ɗi konnguɗi arɗe e suratu Maryama fof, "Ya abati lima ta'budu? Ya abati inni akhafu an yamassaka. Ya abati." Goɗɗo no waawi firtirde ɗi ya am. Ɗi. Ya abati. Hay ya abi araali. Ko ya abati. Ya abati. Ya abati ko konngol ɓurngol teddude ko Arabu ɓe nodditirta baaba. Ngol teddi ɓuri abi. Na gootum. Hino waawi ko wi'eten baaba e baaba en. Ko ɗi gootum ka pular. So goɗɗo wi baaba, baaba ari, no serti e si baaba en. Na gootum. Jooni noon abati woni baaba en. Hara annabi Ibrahima, ɗum ɗo fof ko bappa maɓɓe ɓe woni wolirande ni. Ɗum ala, ɗum hada gayru maqul. Idan ɓe wi'anno baaba en maɓɓe e yimɓe maɓɓe ɓen, "Maada ta'budun?" Onon ko honɗum rewoton? Ngal ɗo ko landal naafiiɓe annda, ko landal ñinnirngal hujja ko ɓe fokkintinni yeeso. Ɓe fokkintinni goɗɗum ka hoɗo, ɓe faala ñinnude hujja si ɓe waɗa. Ɓe inni ene, "Maada ta'buduna?" Ko honɗum rewoton? Naafiiɓe renta ko sanamu ɓe woni rewde, ɓe renti. Kono noon, si a yewtiday e goɗɗo, ko embere haqqille makko ɗen e faamu makko ngun yewtirtaamo. Naa ya feƴƴu haqqille makko ɗen. Ko honɗum wonɗon rewde? A ifkan e ko fefindaaɗi, aalihatan watta reweteeɗi, duunallahi gaanin Allahu on, turiduuna faandiɗon nde rewoton onon? Jawaabu on, hii, ko ɗum ɓe jokki. Annabi Ibrahima wi'i, "Fama dannukum, ko honɗum woni tanƴinaare mooɗon? Ko honɗum woni sikke mooɗon? Bi rabbil aalamiina, e jeyɗo tagoore nden. Si on rewaali mo, hiɗon jogii sikke bonɗe o lettoytaa on. Ɗon jogii sikke moƴƴuɗe. Wondema o lettoytaa on, on accii mo o rewi goɗɗum ngoo. Hal haadha dhann yatakhayyalu fi dhihni l insan? La yatakhayyal." Ko waɗi Imam Ibnul Qayyim ko o aaya ɓe firti, ɓe inni Annabi Ibrahima holli ɗo yimɓe ɓen, "Husnu dhanni billahi ta'ala murtabitatun bi husnil amali lillah." Si neɗɗo bonii golle hakkunde mum e joomi mum, haray o heddoraaka o moƴƴina sikke hakkunde maɓɓe. Si golle ɗen bonii tun, haray sikke ko ɗon jokkorta bona. Si neɗɗo jokkii yeddugol joomi men haa mayde yananiimo e nder ɗum, laaɓaniimo ko ukkii ɗo maa o maaya, ko etiɗaa wo o waawataa moƴƴinde ɗon sikke, ɗon, nder ɗon. O waawa. Si neɗɗo alaa juulude, alaa hoorude, alaa waɗde dewal, no jokki rewɓe yimɓe, no yara beere, no waɗa ɗuma. Si on yehi e suwaare, yehi ton haa ukkondiraama ton, fotti ton e ko warata mo. O waalike laaɓaniimo ɗo, o maayay ɗo. Si goɗɗo inni moƴƴin sikke joom men ko yurmeteeɗo, ko yaajuɗo yurmeende, o waawataa moƴƴinde ɗum ɗon. Ka o maayi ɗon jaɓataa ɗum, ko jokkunoo kon jaɓataa ɗum, no fewnorii non jaɓataa ɗum. Ko waɗi yaa waawa moƴƴinde sikke, ko tawayɗa waawi moƴƴinde golle. Ko ɗum o yii Annabi Ibrahima wi'i, "Si on accii joomi meɗen, on rewii goɗɗo go'o, ene, fama dhannukum bi rabbil alamin?" Ene, hiɗon mari sikke moƴƴe joomi men yurminoyay on, yaafoo on, naada on aljanna. On accii mo, on rewii goɗɗo go'o, ɗen sikke no waawi heɓaade? Fama dhannukum bi rabbil alamin annahu sayu'adhibukum. Ii, ɗo lettoyay on, haray onon tigi ɗon anndi ɗum. Fa nadara, Annabi Ibrahima ndaari, nadratan, ndarnde, fi nujumi, ka koode. Nde ɗo, ko ɗum ɗo wiyete at-tanazzul fil munaqasha. Bi maana hiɗa wowla ko yimɓe gonɗini, tawta ko yimɓe gonɗini tanazzulan fi yo ɓe tawte ka faalaɗa yo ɓe tawte ɗo. Ɗum hara koye munaqasha tun sellata. Si wona munaqasha hara jaɓataake few. Nde ɓe ndaari ndaarande ka koode dow ga, hiɓe anndi no woodi reppondirɓe e koode ɗen, rewooɓe koode ɗen no woodi, rewooɓe naange feƴƴii ɗo, rewooɓe leɗɗe lesaaɗe feƴƴii ɗo, rewooɓe kaaƴe feƴƴii ɗo, bar rewi feƴƴii ɗo hay rewooɓe nagge. No woodi leyɗeele ni, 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 ɗe nagge goɗɗo suusataa ñaamude teewu nagge, suusataa nge hirsude, ko satti o, ko satti. Hara suusaa hirsude nagge e leydi ndin fof. Naa fii ka ñaamaa teewu ngun, ko on woni reweteeɗo maɓɓe on. Na refete. Jooni men no waɗani jama on ko ɓe ñaama, kamɓe ɓe ɗali hoore maɓɓe tew. Ɓe ñaamata tew nagge few. Mo tappi kadi nagge e leydi ndin, haray mo ɓuri tappuɗo neɗɗo. Na gooto. Ɗum sabu ɗon haray ko a heɓi golle, a wari reweteeɗo woɓɓe. Jooni noon, ko honɗum o huntanta ɓe mo maayi, o maayi. Ngee ɗo si no rewede nun ka woɓɓe, nge maayi. Jooni kange si nge ronki anngal maayugol, nge deeburi haa oto buɓɓike nge, nge maayi. Nge ɓaali ko nge rentoro buɓɓeede. Jooni humiiɗo e nge ko honɗum kañum? No ɓuri nge feetude. Idan, fa nadara nadratan fi nujum. Fa limadha nadara fi nujum? Fa qala, ɓe maaki, "Inni min saqim." Ko mi nawnuɗo ka mi woni ɗo. Jooni, Annabi Ibrahima hari yiɗa yahde ka yahete ton. Fii honɗum? Ko ɗum ɗo wiyete at-tawriya fil kalam. Wowlugol ɗum ɗo, wowlana ɗum ɗo yimɓe, faando ɗum ɗo. Hara ko faandi kon hino faamo e ko wowla kon. Ko wowla kon no faamoro ko faanda kon. Ɗum wiyete tawriya. Ɗum ɗon, salafu no gollirayno ɗum. Dogugol, wowlugol ko alaa. Ko ɗum so nganndi Imam Ahmad Tigiri, goɗɗo meeɗi dogude ara fattooɓe e ko karamokooɓe filloto, tawi ɓe annda ko honɗum o bonni. Kono jogagol mo taw danda mo haa annda si ko wareteeɗo ɓay mo raɗa. E si na wareteeɗo, ɓuri holnaade wi'ugol mi jogataako ma o ware, ɗaɓɓito e tawa o tooña. Haray a jebbili tooñaaɗo o waraama. Ɓayro inni, "Walle lan, walle lan, ɓe waray lan, ɓe waray lan," ɓe inni, "Naatu." O naati ka nder suudu, o jooɗi, o jeɗɗini. Ɓe ari ɓe inni, "Imam, on yaal ɗo goɗɗo?" Ɓe maaki, "Mi yaal ɗo goɗɗo." Fiw. Ɗo. Hannde ara ɓe tawi junngo, ɓe inni, "Mi yaali ɗo goɗɗo." Fiw. Kamɓe men ɓe yaal ɗo goɗɗo. Ka ɓe yi goɗɗo ɗo. Ɓe yaali ɗon goɗɗo. Ɓay noon ɓe feƴƴi, ɓe jokkitike ɗaɓɓitoygol mo. Ɓe noddi noon suka on, ɓe inni, "Ko ɗum bonnuɗa, ko ɗum waɗɗa haa ɓe raɗi ma." Ɓe jokkiti noon haa laaɓoy, ɓe inni, "Si tawi haddu no jokkuma, mi jebbilte. Si tawi haddu jokkaama, mi jokkitay, haray goɗɗo waɗataama hay fus." Ko ɗum ɗo ni asli pittaali ɗin. Na ya jebbil mo ware, ndaaro e noon tawa jaka o tooña, o waraama, hara ko an woni sabu o wara. Idan ɗum woni mi yi'aal ɗo goɗɗo, woni tawriya. Ko ɗum ɗo noon Annabi Ibrahima waɗi ɗo. Woni inni saqim. Miɗo nawni, ɓe innaali inni marid. Ko waɗi as-saqamu a'ammu min al-marad. Si innama saqim, hino huuɓiti ɓuri inni marid. Ɓe maaki inni saqim. Miɗo nawni fewndo ɗo, miɗo mari ko Muusa tammi. Karamo ko ɓe wi, "Ko ɗum Muusa ta Annabi Ibrahima haa ɓe maaki hiɓe nawni?" Wo ko ko ɓe acci joomi men no rewa sanamuuji. Ɗum ko saqamun lidda'iya, saqamun linnabi, saqamun lirrasul. Ka inni saqim. Ɗe golle ɗe jokkuɗon no nawni nimmi, miɗo nawni batte moɗon. Awale ɓe nawni, ɗum wiyete tawriya. On anndi ɓe naali marid, marid ko ɓanndu nde. Saqim no huuɓiti kala nawnaare, hay sina nawnaare ɓanndu. Ɗum no wi'e honno jooni? Tawriya. Ɓe maaki, fa qala, ɓe maaki, "Inni min saqim," miɗo nawni kami woni ɗo, no woodi ko Muusa tammi, fewno ɗo, miɗo muuse. Honɗum? Ko ko rewton ɗi sanamuuji yoni? No muusi. Ɗulle no muusa kala yiɗuɗo rewde joomi men tun, yo joomi men tun rewe ka. Fatawallaw, ɓe hucciti anhu ga e Annabi Ibrahima mudibirina, ko ɓe huccituɓe. Ɓe acci ɓe ɗon. Ɓe inni, "Awa hannde ɗo ɗen hanno yaade ka tumbondiral to." Ɓe inni, "Hannde miɗo muuse." Ɓe innaali, "Miɗo nawni dey. Hannde miɗo muuse." Ɓe inni, "Awa accen mo ɗon." Ɓay mo muuse, accen mo ɗon yahen. Tawi ɓe faala muncude sanamuuji ɗin nden ñande ɓe tokkita tana o. Kono hara na ɓe waɗuɗi, ɓe waɗu ɗum yeeso majji, yeeso yimɓe ɓen. Ɓe faala waɗude, ɓe habbo arooɓe lanndoo ɓen. Ɓen na jooni waɗen dalillaaji yewten. Taw sonku. Yewten, jooɗoɗen yewten. Yewte haa ɗi heli, ɗi heli. Gasi yewtere, ndaara ka daroyo. Kono anndi a alaa teddungal hon. Kono anndi a alaa mo ko bayagal. Kono anndi a tooñi hon. Yewte ayne gasi ɓay o yeddaali, accee ɗon. Gasi ɓay ɗi heli, heli. Gasi. Ko ɗum ɓe faalano waɗde. Ɓe maaki, "Min dey miɗo nawni, miɗo muuse," fatawallaw anhu mudbirin. Ɓe yehi ka ɓe yaata ton. Faraga ila alihatihim, kisan, on yi fa on ari. Ɓe hucciti tun Annabi Ibrahima yacci. Faade reweteeɗi yimɓe maɓɓe ɓen, fa qala, ɓe darani ɗi, hiɗi saffina. Ɓe ari ɓe inni sanamuuji leɗɗe lesaaɗe. Ala ta'kulun. On ñaamataa, ñaamee, eyno, ñaamee, ɓe addandi ko ñaametee. "Alaa ta'kuluun?" On ñaamataa. Si jaabinoma, jaaboto ɓe ko leggal. Lesa waɗa wa neɗɗo. On ñaamataa. "Maa lakum laa tantiquun?" On jaabataa ko lan hay ko mi woni on wowlande kon. Jooni non ko onon wona reweede. "Faraaga alayhim darban bil yamin." Ha, darban ay bil quwwa. Nano e ñaamo, honno ɓuri marde doole? Kinaya, ko kinaya bil quwwa. Ɗo ñaamo ngon ko jammira, ko doole ko ngo mari kon. Sina neɗɗo nannanoojo, ko ñaamo tappi no ɓuri ko nano tappi. "Faraaga alayhim", ɓe yacci, ɓe wubbi, ɓe suuyi, "alayhim", e dow sanamuuji ɗin, "darban", piyande, tawi ɓe jogii busiyaare. Ɗen anndi busiyaare? Hein? Busiya hara hewtaali teenirde. Ɗum woni busiya. E ɓe waɗiri ɗum bil yamin, doole moolanaaɗe, ko ñaamo jogii kon fof ɓe tippini e majji, ɓe tacciri haa ɓe watti ɗi defirɗi hiraande. Tawi jooni ukkete defe. Fop, koyɗen fof muñca, fop tacca haa laaɓi poy, saada waɗa caade mooɓaɗa. Jooni noon ko ɗiɗo torete yo reenu yimɓe, ɓe reenaali hoore mum. Ko ɗum Amru bunul Jamuh heɓirno hakkil, ko acciri rewgol sanamuuji ɗin. Ko nde bareeru maayndu ɗettano reppiɗa e sanamuuru makko ndu. Waro tawi bareeru maayndu no reppaaka daande sanamuuru. Waro ni eyi, ɓayna en ɗaynindir. Bareeru maayndu kadi, joɗɗa haa ɓe reppa ɗum e daande ma. Tawa wawata wiide maaynu ta reppindire mum. E, min en gayni. Ɗum ɗon a haanano jaɓude ɗum ɗon. Haanano hewtude ɗo. Kalbun mayyit. Yo Allah ko bik. Joni ɓe wolande ko faamata tawo. Kono ari mo faami ɗum ko non tu wonirta. Ɓay fay ɓen alaa, sukaaɓe ɓen alaa ko jokkano e ɓe accu, kono ɓe ñaaɗi. Ɓe bugi, ɓe naɓi, ɓe naɓi, ɓe naɓi, ɓe haa ɓe naɓoyi ñalo sanamuuru mum. Ka ñoogeeji ɗin hibboyte ton. Ɓe reppindiro e bareeru maayndu no gusa buga ton, ɓe haɓɓi ɗiɗi, kanji ɗiɗi, daande sanamuuru ndun, daande bareeru ndun, ɓe wallini. Mawɗo on ari ɗaɓɓiti haa tawi bareeru ndun no reppindira e sanamuuru ndun ka nder ñooge. Ɓe dari, ɓe ndaari. Ɓe ni haa ɗo, haa ɗo, haa ɗo kadi. A muññike haa ɗo. A muññike haa reppindirama e bareeru maydu. Tawi a wawata ɗum. Mi ɗettunele busiyaare, mi halfinma, min ni si goɗɗo arti ɗo fijirgol ma, soppum. A gaynaali soppude, a reppindirama e bare, billahi mi yaltintama ɗon hande. Min en gayni sa. Ko ɗon o acciri ni rewgol sanamu, o tuubi, o watti rewde Jalla wa Ala. O gandi goɗɗi ɗin ko hakkil tun neɗɗo yi'irta. Idan, ɓe suuyi e dow majji darban bil yamin. Fa aqbalu, ɓayri ɓe gayni golle ɗen, ɓeya artoy kiikiiɗe. Fa aqbalu, yimɓe maɓɓe ɓen artoy iwri ka yahuno ton ilayhi faade annabi Ibrahim, yaziffuna, hiɓe yacco, hiɓe duppi, hiɓe sikki, ɗum wiyete yaziffun. Tawi fof monike, foppu sikki. Ko Ibrahima wino bimbi yaata. Kanko tun heddino ka hoɗo ga. Ɗum ɗo sina kanko waɗi mo andi waɗuɗo. Ko ma o yeeto en waɗuɗo ɗum. Yaltirtani tun ɗum ɗo wata ɓuttude. Ɗum wiyete yaziffun, hara fof no duppi. Fof no seyti. Qala, ɓe ari ɓe wulliti. Annabi Ibrahima wi, "A, ko sanamuji ɗin taccaɗa kon hi. E, onon a tabuduna e on reway. Ma tanhituna kon ko lesoton darnon. Hara na kañum lesi on darni. Ko onon lesi darni. Aro rewon ɗum." On yi jon ɓe faala reppitude giggol sanamuji ɗin taw ka hakkil. Ɓe reppitira tawde la yanfa'u wala yadurru. Ko onon lesi ɗi goy, soppoy leggal ngal ka burure. Addi jooɗi, waɗi ñeñir koy koy haa waɗani gite. Desini waɗi, waɗi kine, waɗi hunduko, waɗi noppi, waɗi juuɗe. Ko non waɗi fof, on reway ko moƴƴin ɗon onon. Woɓɓe wi, "A, e, ɗon dey no haton jinni ɓeydude landitaade, a, e, ko enen goy goonga makko goy, ko enen goy moƴƴini ɗi, ɗi." Woɓɓe wi, "Ey, terto ɗum hay ko enen moƴƴini ɗi." Anndi subo a heɓanike woɓɓe ka. Ko ɗum ɗo noon ɗaɓɓa, woɓɓe heɓu subo ha landitorɗo. I, woɓɓe maɓɓe le wi, "A, ɗon dey ko goonga. Ko enen lesi ɗi darni ɗo." Jooni ko subo hamɓe faala yo heɓo. Qala atabuduna ma tanhitun. E on reway konko wonɗon lesude ñeñon. Wallahu, on anda ko Allahu on. Khalaqakum, tagi on. Wa ma ta'maluna, e konko golloto. Ɗin sanamuji ɗi moƴƴinɗon. Ko kanko jeyi ɗin. Ko kanko jeyi leɗɗe ɗe lesuɗon moƴƴinɗon ɗen. Jooni haɗi rewon jeyɗo on, accon rewgol jeyaɗo. Ko ɗo noon woni dalil wondema af'alul ibadi ko makhluqa. Golleji jiyaɓe ɓen kañum ko taga ɗum. Ko waɗi? Ko joomi men tagi. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Qalu, ɓe wi, "Ibrahima ɗo haala ala ka rewe joni. Ko waɗi joni ɗo cuucal ngal e yawre nden ɓurti." Qalu, ɓe wi, "Ubnu lahu," mahane Ibrahima bunyanan suudu. Hara ko fiika o sunne. Si suudu ndun darnama, yiite huɓɓe, haa nge wona jahim. On andi jahim ka lugal arabiya, ko yiite hattunge wulugol wiyete jahim. Yo ɓe huɓɓu, yo ɓe darnu suudu, ɓe ukka toon leɗɗe, ɓe huɓɓa haa huɓɓugol ngol timma, fa alquhu fil jahim, bugoɗon mo ka nder dulbuge. Huɓɓuge ngen tigiri, ɗo ɓe wi landagol alaa ɗo. Ɗum ɗo alaa ko waɗi, andi Annabi Ibrahima yeddaali wi naa min waɗi. Jooni noon ɓe wi jooni ɓay ko kamɓe waɗi, ɓe landata ko honɗum ɓe waɗani. Jooni needi ndin ko sunnugol ɓe. Ko sunnugol ɓe. Qaalu ɓe wi, "Ubnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim," e nder yiite huɓɓunge ngen. Fa aradu bihi kaydan, ɓe faandi e Annabi Ibrahima pewjooje, heddingol fii maɓɓe ka nder yiite ton. Fa ja'alnahum, min wattini ɓe kamɓe e pewjooje maɓɓe ɗen fof. Kamɓe woni al asfalin, jaasuɓe e ko fewjata kon. Pewjooje maɓɓe ɗe ronki yaltoyde hay nokku, yahaali hay nokku. Ɓe ukka nder ton, ɓe buga nder ton, ɓe ɓayi ɓe haɓɓama haa yoori, ɓe waɗama ala turs, ɗo nganndi turs ka gantin. Koko tuuɗete haa ngaɗa. Fii e nganndi, ay bannangol colli ko gantir waɗete ka. Anndi sa baggiti bugeeru ndun, na bugeeru wiyete. Si ndu pallitike, anndi goɗɗo si no ɓatti, si ndu tappimo tun, kelɗata ka. Muusay, ha? Jooni noon ko noon waɗirte, ko noon ɓe moƴƴinirno turs, tawi ɓe wawata ɓattaade bugo Annabi Ibrahima ka yiite ngen wonɗon. Tawi nge huɓɓi. Haa siira addi wi'i, hakkunde yiite ngen e kammu ngun, sonndu hari wawata taƴitirde dow ko ndu toowi wo ngu ronka ɓennude. Ko jahimi koy ɓe wi'i, tawi nge wuli, jooni noon ko siɓɓe ɓenni, enɗan ɗanni, ko ɓen handini neɗɗo on e jahim. Andi diina no hulɓini ha? Diina no hulɓini. Kala ko iwtira diina, si tawi wonaali goonga bonnay tun. Diina, kala ko iwtira e diina, jamma wo wona goonga, si wona goonga lorra e bonna tun. Si na ɗum yo neɗɗo huɓɓu yiite, bugo ɓiɗɗo mu'um. Ɗum ko inde diina tun watta ɗum. Si tawi noon ka diina wona goonga kadi, haray woni tana. Ɓay noon ɓe bugi keɓe ton, e tawi hiɓe haɓɓa kadi, siira wi'i, ɓay ɓe cikkike ka nder yiite, tigiri ka ƴulɓe. Ino wuli kay, ɓe wawaali ɓattaade ɓe bugooɓe, wula. Ko gantirru bugiiɓe. Kono ɓay ɓe cikkoyke ton, joomum men ko waɗata kon, e yiite ngen ñaami ɓoggi ɗin, taƴi ɓoggi ɗin, ɓe fiɗɗi, ɓe hetti, hiɓe ka hoore ƴulɓe, ka nder yiite nge dulɓa. Yiite ngen na kange jeyi hoore magge. Ko ɗum si joomum men wiya, "Qulna ya naaru kuni bardan wa salama," na ñande fo kadi, na tuma wo kadi. Ko ala Ibrahima tun. Wo si joomum men dottano ɗo kadi, arano en gayni ko defirte, yiite aray ala. A huɓɓayno nge ɗo, ukka hondu. Ko nde hettete ñiiri. Hettata. Ko ɗum so wi ala, ɗo tu, ɗo tu, ɗo tu. Nge waɗi ɗulle kadi. Annabi Ibrahima ɓay ɓoggi ɗin taƴi, ɓe fiɗɗike, ɓe ɓoositike. Ɓe naati, "Allahu Akbar." Ɗo kilim on wula ɓuuɓa. Hawri ɗo. Kono noon min ɓayri on tawi ko bugagol lan e yiite tun faala ɗon. Haray min mi yehi jooni mi acci on ɗo. Ɓe yalti ɓe ni haray en si laawol goo si newoyke en hewti. Mi hewti. Si laawol goo si newoyke haray mi hewti. Ɓayri ɓe seppi ka ƴulɓe, ɓe yalti, ɓe sumaali, conci ɗin sumaali, ɓoggi ɗin sumi. Numrud ibnu Kan'an wi, "Nange mo, nange mo." Goɗɗo ari nangi mo, ko nden ñande on nangiri mo, nangi ni, "A feeti, a feeti. An ɗa waawi raɗitaade o. A yaali ka o yalti ɗo. On ɗum e hakke. Feeti, ya on mo jokkata o kadi. Terɗo o, terɗo." O jaɓi le waaju ngu. "Ay, mi accu tun. Ko ɗum watta o? Kon to naadata o? A yaali ka o yalti ɗon, imo yaaɓa yiite. Terto o yaha. Annabi Ibrahima inni mi yahi, Numrudu wi awa wi ɗum. Halas. E jama o ngaccan. Si joom men wi waɗay, ko wi kon waɗay. Ko ɗum ka ɓe yalti ɗon ɓe yehi, ɓe yaari on say non Sham. Ɓe eggi ka maɓɓe ɓe yaari ton. Ko ɗum si ɓe maaki qala ɓe maaki, "Inni min dhahibun," mi yehi, ko mi wonɗo yahude ila rabbi faade ka joomi am wi'immi ton. Sayahdin, joomi am hollaylan ka o wi'immi ɗon. Ko waɗi o imminilan yo mi yaw ka mi annda taw. O wilan tun jooni yaaru Sham. Jooni noon min mi annda ka woni Sham. Kono ɓayri ko kanko imminimmi, sayahdin. Ma o hollan laawol ngol. Joom men le ɗowi ɓe haa ɓe hewtoye Baytul Muqaddas. Ɓe few. Ko waɗi? Innahu sayahdin e aya go. Wa qala inni dhahibun ila rabbi sa, o yinu non woni, sino woni sinu. Tanfis, sayahdini ma o hollan laawol kam yarata ton. Haray mi acci on ɗo taw onon siɓɓe ɓen. Rabbi joomi, habli mi torike ma okkan mina salihin. Ɓiɗɗo moƴƴo wallitotoɗo lan e ɗe golle. Goto gaynata ɗe golle. Ko gila ɗo, ɓe tori joomi men, joomi men okkuɓe ɓiɗɗo. Moƴƴo kadi, na ɓiɗɗo tungoy, ɓiɗɗo tungoy hikkaki hay nokku. Ɓiɗɗo tun, ɓiɗɗo mettitete. Ka, sa heɓi wujjowo, fusowo cuuɗi, e egginowo na'i, si o woni ɓiɗɗo ma, ɓiɗɗo mettitete. Ko waɗi ka tana iwri wo, ɓe innay ko, awa, ɗo, min annda simo ga kadi, hankin kadi min yaali wondi. Si ko ɗum jibinɗa haray, moƴƴa e hoɗo mum. Ɓiɗɗo ko sino moƴƴi tun weli. Si moƴƴa ko soñja. Ñande o ɓiɗɗo ma no soka. Ñande o no piirida. Ñande o no fusi cuuɗi. Ñande o no barmini goɗɗo. Ñande o, o fayda, mi annda so ma yaali. Hara ko ɓiɓɓe ma waɗata sifa ɗum, ɓiɓɓe mettitete. Ko ɗum si karamo ko ɓen ɓe wiyay woɓɓe joom men ɗalay ɓe ɓiɓɓe. Wata ɓe forsu haa. Si on ti forsi haa hendoy to woɓɓe. Wiya si ɓay ko sifa ma nun hay si mi accuno ɗum. Tawa nafoore ala. Ta ko soñja tun. Ɓe ɓiɓɓe kadi no woodi. No woodi ɓiɓɓe soñja e ɓe mawɓe mum haa fayda wona sabu maɓɓe aslan. Imma wona sabu maɓɓe hissiyan wara ɓe kañum tigiri, ma wona sabu maɓɓe ma'anawiyan soñja ɓe haa soñja on tigiri wara ɓe. Ɗum fof no waawi wonde. Ko waɗi alaa ko ɓuri muusude, haa tuma ɓiɗɗo feewɗo ɓoyli. Ɗum no tampina feewɗo. Soñja aduna ɓura ɗum. Ndaare annabi Nuhu hakkunde mum e ɓiɗɗo mum o. Ko ɗon ɓe tori haa joomi men feli ɓe fii ɓiɗɗo maɓɓe on tun. Ko ɗon ɓe fela ka. Inni a'iduka. Maada? An taqula ma laysa laka. An tas'alani ma laysa laka bihi ilm. Koye annabi, ko ɓiɗɗo maɓɓe on tun woni ɗum. Bi maana ɓiɗɗo si feewaali, haray ko dongal. Ko ɗum si annabi Ibrahima dotti, ɓe tongi. Rabbi habli min as-salihin. Waladan yakunu min as-salihin. Si ɗum woopi tun haray moƴƴa. Jalla wa ala wi, "Fabasharnahu," min weltiniri annabi Ibrahim, "bi ghulamin," payku, ndaare no, ko ɓuri mawnude kon o ardi. Halim. Ko ɗo ɓe acca okkeede, ɓe okkoya kadi alim, tawi woni peer. Alimun, halimun e nder galle ɓuttu. La ilaha illallah. Rabbi habli min as-salihin. Ey, toro ko moƴƴi kon, ta toro tun. Ta gooto toro tun, ey, ta gooto toro joomi men tun. Toro ko nafata kon. Ko angal hakkil, joomi lamminan men kaari no wontiroyta woyo laamo men. Ɗum ko tanano, ko jahannama no. Toro ko moƴƴi kon, sino moƴƴi o wonu, si moƴƴa yo yaw. Ɗon ɗum faala ɗen, ko laamotoɗo, ka ko ɓuttinowo. Ey, jooni non tun. Neɗɗo torata ko tungoy, "Rabbi habli," joomi men jaabini, okki ɓe bi ghulamin halim. Kon woni halim. Jaddi Ibnu Qaysin, kon nu nelaɗo makuno e makko, "Fika khuluqani yuhibbuhuma Allahu ta'ala, al-hilmu wal anat." Oɗo boobo ardi e hilm. Si hilmu ari, joom men wi, "Wa basharnahu bi ghulamin," kadi aroya yeeso alim. Jooni koto woni halim, miñam woni alim. Ka nder galle, mo fottuɗa wo ko imma alim, imma halim. Ko hombo e ɓe piyondirta? Ɓuttu woni ɗo noon haray ko aljanna haray wonɗa wuurude. Sabu alaa ko weli haa hewti ɓiɗɗo faamondiraaɗo, ɓiɗɗo weldaaɗo, ɓiɗɗo naɓidaaɗo. Ɗum no weli ha? Kono si ɗum woppi, ɓay ɗum waɗataake untu, maafirtaake. Hara heɓi soñña aduna. Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴin ɓe ngureeji ɗin. Idan, fa basharnahu bi ghulamin halim, muññiiɗo. Seede himo muññi, ndaare moƴƴa. Annabi Ibrahima holla en ɗo tarbiya. Ulama u tarbiya hino waɗi istinbat e ɗe aayeeje, ɓe wi kala ne'o ɓiɗɗo mum. Si ɓiɗɗo on yaltoyay ka nafata mo ɗon, ko ma o rewa ɗi marhalaaji ɗo tati. Ko en juuɗe Annabi Ibrahima ulama u tarbiya ɗetti ɗum. Ɓe ni ɓiɗɗo ma, a feccanay mo ngurdam mon ɗan tati. Ta yawtu ɗi, a muññoto kadi kala ko fottata e nder ɗi ɗo tati. Si ɗum woopi tun, on piyondira yerɗon wuuri. Ko imma o yondino ma ka lannode, ma yondinoɗa mo ka lannode. Hara on wawata wuuridude ngurdam sakkitiɗa, hara wawata few. Fi honɗum, wo a ɗettay ɓiɗɗo ma kala jibinaɗo. Duuɓi 7 arani ɗi, waɗa mo lanɗo, holla mo ko a maccuɗo makko. Ko wi wo, ɓay o annda ɗon ko harmi. Sina o landi ko hawrite ko harmi. Ko wi wo, "Baba, waɗen ɗum," waɗa ɗum. Waɗa mo lanɗo, wona maccuɗo makko kurkantoɗo mo. Hara mo mari ka o dogita haajuji ɗin hunto. No woodi mo habbitorto haajuji makko ɗin. No woodi mo wi'ata, "Si ari tun haaju an sottay." Etoɗa an wona on. Baabe makko. Waɗa mo malikan takun lahu khadiman. Sab'a sanawatin, duuɓi 7, wona kurkaadu makko, o wona lanɗo maɗa, o wona pullo maɗa, yahon ndun yaadu. Ɗo a formay woni ka lannoyta to, na ɗum ɗo faalaɗa. Kono sa rewnaali mo ɗo ɗi duuɓi, on yaadoyta few. Ko ƴoƴuɗa o kadi koye wata wonde. Ko ƴoƴuɗa o. Laawol tarbiya on si majji tun, tarday few. Ko ɗum si newgol ɓiɓɓe ɓen ɗettama e juuɗe newoɓe ɓen tun, fowtere waɗay. Kono si ɗum ɗettama e hakkil, wiigol min waɗata ɗum, wa min ɗo wata, min on wiimi, min naali ka goɗɗo go. Min ka an ɗo on wiimi, min naali ka goɗɗo go. Billahi wonata, si na ɗum min maayay. Min fof, mi waray mo mi warto. Ya fijir. Accu. Pittaali jel faalɗa naɓorde. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban 'aziman. Wonki wooti, ɗa wondirde a naɓoray ɗiɗi am. A waray mo wartoɗa. Iyon ɗum, ko ɗo wiimi ko min anndi fii ɗo. O, waye, ko joom min anndi fii ɗo. Moƴƴintin haala kan taw. Ɗo ɗi galleeji wuurirɗi ni. Joni, sa wari mo a wartike après, après. Après aduna daro. Na? Aduna continue. Ya ɗumu. No wawa tippiɗo e bisuwal. Hewtaali ka yaata. Ko an kadi ɗaɓɓata gonga. Bisiyeyi. Ka. Ɗum wata waɗe few. Duuɓi 7, akhi, si tarbiya on yaltay, ko ɗo wartamo. O anda ko dimo, ko lanɗo, ko fewjowo, ko zéro, mo mari commande, commande ji makko ɗi yahay. 7 ans, wata ɗalumo ɗum. Si duuɓi 7 hewti, duuɓi 7 ha o heɓa kadi duuɓi 7 dow ɗon 14, wattamo khadiman. Kurkotoɗo, gollowo, yangotoɗo, etotoɗo, holleteɗo, sappinteɗo, weɓitanteɗo, holleteɗo, ko ɗum ɗo toon golle mon ɗe. Ko waɗintamo fof hara ko ya yewtumo ha o faama. Ko ya hollumo ha o faama. Duuɓi 14 ɗin, ko ɗum ɗo wonta hakkunde moɗon. Ta waɗumo ɗon fawtotoɗo, ta waɗumo ɗon commandotoɗo, ta waɗumo ɗon zerowo, kono waɗumo waɗinteɗo. Ko waɗinirtamo ko haqqille makko ɗe. Ko ya weƴƴitanmo, ɗum wonay, o wonay mo yewtidata idan. O wonay mo wondata, o wonay mo landondirta, o wonay mo weddodata, o wonay mo sappinta. Amma no son yewtata few on ala haala, ko honno ɗum marsirta kadi? Ko memino, la, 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 mi, la, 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 la. Hiɗa ya, ferme, ferme. Joni noon, ko mbo mi wowlanta? Mi anda. Sa watta, a ƴetta bagage ma yaha. Halas. Awa, ka baben hombo mi yaha? An andi. O yaha ukkondiro e aduna. Nano ya noon joni o jokka e rewɓe, o yara e beere, fiima e dorogu. Iwtata ko ɓiɗɗo ma, ko an addi mo aduna ɗo. No waɗa ka watta? Waɗa. Ko ɗum si ɗon, ko ya eto ɗo ha hara, o cacata, ɗon andi caccugol. Eh? Caccugol. Ko cacci hewtitata, haray suusata hewtitude. Hara o cacaali e nder duuɓi 14 ɗi. Ɗum noon wonata ɓannugol, landagol, hollugol, sappingol, ko woni wo hara, a eltay mo woni, ko formeteɗo ni. Ko ɗum Annabi Ibrahima woni wadde ɗo goy. Ko ɗo usulu tarbiya on ɗetta, o aya, o ɗo. Wo si o heɓi duuɓi 14, gila ɗon ha maaya, ma o maaya, wattamo sadiqan fil haya. Ittamo ɓiɗɗo, wattamo njaati jiggiɗo. Laaɓondirteɗo, diisondirteɗo, landeteɗo, sappinteɗo, laaɓanteɗo, landeteɗo laaɓal mo reedu e ngurdan an. O anda ko goɗɗum ka nder galle, o anda ko goɗɗum ka ɓeygure, o anda himo hikki nokku e ngurdan an. Ɗiɗo fop haray ko bonni woɗa mari ko noddamo joɗɗina, landitoɗamo. Gotum tun, kun tappa haqqille ɗen, de acca few. Few. Hara ko ya lando mo tun, koko gollodiral mon ngal tun. Joni an si minnima ya waɗu ɗum ɗo, a wi a waɗata ɗum. Ene fewno, faalaɗa yo mi waɗane ko faalaɗa kon. Hiɗa andit ko wiɗa mi waɗane, mi salima waɗande. O, o, a joni min yo mi muñño ko wawɗa lan waɗande kon, waɗa ko faalaɗa o, en yaray non. O, o, a joni ko on no warrete. A yaafe baabe, yaafe. Yaafe, yaafe. Inchallah, mi wattata. Ah, la, min mi yiɗama force de. Ko waɗi force aɗo waɗata ko nafata. Si tawi ɗa wawi lan waɗande, ɓay ɗa wawi, mi añananoma fewndo mi wawi, ko ya waɗanan ko mi wi'ay ma kon mi faala. Par ce que mi waɗanino ɗum fewndo faalaɗa. Si tawi noon min tour an on hewti kono faaliraɗa wo, miɗo wawi kadi ɗeftirde ko jonnuɗa kon yahe. Par ce que aduna o neɓata, mi yaha joni mi acca. O wulla. Ɗum ɗo fara pay mo ɓuri waalo mi luubo ma. Ka. Par ce que mo andi ko giɗo makko ni, haray mo jogi ma giɗo laaɓuɗo kadi. No laaɓanimo kadi a janfatako mo, a ɗaynatamo. Sa wowlanimo, no ɓuri loyru. Ulama o tarbiya ɓe wi julɓe ɓen si tippike tarbiya tum manke. O andi portoɓe ɓen, ko ngol laawol kamɓe ɓe ɗekki, haa ka 14 ans, ɓe fogi non gila yeeso ɗo. Ko ɗum a yiyata payku maɓɓe no dartoɓe moins de 18 ans. Hiɓe jogi hutta ko o ɓe jogi, ko ɓe wi kun wo kun waɗa. Ka, wonɗo ton wono andi. Ko si o heɓi duuɓi 18, ɓe majji laawol ngol. Gila ɗon ɓe wi so hewti 18 ans, ko hoore makko, hoore an. Joni mo ɓe jokku aduna. Joni kamɓe ɓe ɗoftama fewndo ɗoftare ala nafoore, ɓe hawki ɗoftare, ɓe heɓali ɗoftare fewndo ka mari nafoore ɗo. Si ɓiɗɗo ma ɗoftike ma gila jibina ha 18 ans, o dartike ma yeeso ton, ko honto tanƴiniɗa o nafete ɓuri ɗo yeeso 18 ans o? Porto ɓen hawritale tarbiya goy. Ko julɓe ɓen hawrite tarbiya, ko waɗi ko julɓe ɓen tun yiyata ɓiɗɗo mum, hino darano mawɗo mum, ɓaawo nde mawɗo mum ronki few, tawa ngurdam makko ɗam fof ko fii maɓɓe. Julɓe ɓen tun wawi ɗum. Ka, ko julɓe ɓen tun mawɗo noddata ɓiɗɗo mum, hara himo jogiti ko wawata accitude. Ɓen na miɗo faala arde, mi faala ya ar mi yi'ama. Hay si ko mi yi'e tun hoota, o ferme place o, yaha so heɓali habboto. Ɓen na min wayride ɗo kaari. Ɓen na o nen makko woyo yo. O heɓa noon habboto ɗum, mo soki yeyi, mo yeyi lagine yiidugol e nene makko. Julɓe ɓen tun wawi. Ka, fii honɗum tarbiya julɓe ɓen, ko ley o fokkiti, kono naa ɗon ɓe faandimo, ka gasoyta ton. Ley ga ko waɗantamo, ko ɗoftotoɗamo kon, ko yurmintamo kon fof, ko fii yo heɓoy ka o ɗoftoma e golle ma ɗen, fewndo o wawata. Fii yo heɓoy ka o yurminama, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani. Ara'ayta saghiran, no ɓe jogorno lan non ka paykun yaagal, min kadi mi wakkiloto mi jogoroɓe non ɓay ɓe wawata. Ɗum ko si a moƴƴike e makko ka fuɗɗode tun. Si tawi gila o jibina ko bum, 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 tun haala ala, kuso ala, piigol mo, piya nene makko, wiya mo metti o, miɗo faala mo yiide. A waɗi ɗum, a pii nene sagataɓe galle, a wi mo metti o, ɗa faala mo wiide. Aye, joni paygal no yalta na baben watte hakkille ɗe peeji ɗe, min jandi joni goy. On jandi, billahi, watte hakkille peeji ɗin de. Wallahi, min yiɗa de ko nu de. Ara ɓe rento ɓe. O yaha kadi few, o yalta, o yaha few. Hara ko ɗum o yaltirta, o yaha. Hara a nani kadi ko wi ko, o yiɗa de ko nu de. Woni o yiɗama piide. Hey. Kaɗe payɗe ala ka galleji. Ɓe woodi, ɓe woodi. Ta neɗɗo piinene sagataɓe wiya no faala jittowo. Ta goto waɗ ɗum. Few. Ne, hayda, taw, est-ce que marɗo hakkille? Ko ɗum piyanta ɓeygu ma Asiya? Est-ce que an e ɓeygu ma ko on gore ko piiroɓe taw? An ɗa acci worɓe yaasi. Ala men min de fii hay e gooto. Arde ɗo holla ɓeygu ma ngoru. Ko ɓuy jofi ɗuɗa. Ɓeygu ma na piyete ɗum. Ko on yewti ɗum. Ha o waɗa ko faalaɗa kon. Aha, a ronki. No woodi wallitotoɓe ma. Kono na piigol ñawnata piiji ɗi. Sa yi gorko piyo debbo. Nelaɗon ɓe maaki ɗo piyoɓe rewɓe ɓen jeeya kay moƴƴuɓe ɓen ka annani. Ɓen suɓaka ka. Piyoɓe rewɓe, min mi suɓaki ɓen few. Waɗi o taw ko miskino, o ko lowɗo, na rentino, fofino waɗi. O kadi aduna ma o fof feccere nden o no jogiti. Tuuyo ma koye makko, ɓiɓɓe ma koye makko, conci ma koye makko, ñaamugol ma koye makko, weƴƴitugol walɗa koye makko. Fuu, fuu, fuu koye o. Piya o kadi wiya waɗa nan ɗon mi ñaama. Piyamo ha gayna wiya, "E, ñiiri gas, a defino ka defaali." Ɓen no mi defi, o ɓannani kadi ñaama, taafu. Na taafu yaagal ni, kono piyanta sonna. Ɗum no yurmi asla, nelaɗo ɓe maaki rifqan bil qawarir. Waɗe doy ndi biniri, hey, ko biniri jonna ɗon. A gerto, a waɗe gere tun fusa. Moƴƴa. Idan, mi sikki en faami ɗo joni ɗi tati ka. Marhala arano on, ko marhalata al malik. O wonata. Wonanamo khadim. Sen jogike ngol laawol e ɓiɓɓe ɓen yultoye. Few, a yi'oye kadi natija on. Balɗe yiɗete. Ɓe wawata wonde ɓaawo ma, taw ɓe wulɗa ma, taw ɓe yiɗu ma. Kono si innama baaben arti tun. Ye, yeyi ndara si baaben arti. O suusta hewtude si baaben makko no ton. Hi, ɓe moƴƴa e galle ɗe. Si ɓe maayigo o weltoto, par ce que ara o hettino naatira tuma o faala o. Ala nafoore. So heɓi duuɓi 14 non, waɗamo honɗum? Sadiqan. Mo jogotoɗa yewton, yaato. Landodiro. Landoɗaɓe. Ene, ko no yirɗa ɗe galle? Par ce que o aduna ɗum ko piiji ɗi ma eɓɓite law. Ɓay ɗon ti anda no yarete. E seeɗa faamude no nde ɓe ngure jogorte. E seeɗa faamude no mi woni yarude ɓe neniraɓe ma ni. Est ce que ɗa renti miɗo huli ndarata piyondiroy e ɓe? Ye, baabe, miɗo mari accu, miɗo ndaarde kon ɗum wadde kon. Aha, ndaara simo faamude ɗum. Sina ɗum a accay, saako ɓey nguure nde moɓunoɗa nde. So yaari ni, o yiɗete hay, o yiɗete, o wata wonde ɓaawo ma asla. O waɗi wonki makko kin, a fowtinaki, a jonnaki ko welataki, a jonnaki ko ki faalete. O wata wurde ɓaawo ma. Sa nawni kan, haray o nawni. Ko tawata kon boobo ma si nawni, a nawni. Oɗo a nawna e tun o nawna. Na wi woɓɓen si baabe ndikkata, ma wi, "Akhi, jama on tan pii." Gila lekki fuɗɗa ɗaɓɓede. Ala, e seeno jaytude. Ala jaytude. Eɓe maawi jama on hetto no golliroya. Ɓeɗo, "Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran." Ala ɗo. Ɓay gooto wiyata ɓiɗɗo mum nawnuɗo ronki yo ndikku yo maawi mi hetto. Hay gooto. Kaare no wakkili ñande o, ñande no mari tamaw ka. Khalas. Enen en faami marhalaji ɗin tati. O yi sen ɗettiɗi e ɓiɓɓe ɓen. Sanaral umura jey wadiha. Ko lorrata en, ko etagol wattugol paykum mawɗo. Paykum moko ba. Wata on. Ko yettiɗa o wonata an tigi ɗa tawa ya ronku. Paykun ko paykun tun. Ko ya wurtan mo ka paykun yaagal yahon. Si ɗum woopi tun, ko piyondiral wonata. Ko ɗum piyondirta ɓeynguureeji ɗin. Laawi ɗin, en alaa janngude a innay laawi ne'irɗi ɗin. No woodi no ne'irta neɗɗo, hay si ɗa waɗinde mo ko welata mo kon, hara hiɗa wela mo e ɗum. Honno wonta ɗum? Hollugol mo tun laaɓangol mo e yiɗangol mo. Neɗɗo añata on neɗɗo. Aslan. Idan ndaare ɗo Annabi Ibrahima, no gasa en faami usuluuji ɗin ko ɗo ɗetta. Annabi Ibrahima wi, "Falamma balagha ma'ahu sa'ya." Nde Annabi Ibrahima ne'i boobo on haa o heɓi duuɓi 7, ko ɗin duuɓi ni. On yii jooni ɗi timmi, hino ɗi ɗo. Gila 7 on haa ɗo. Gila ka o jibinaa haa 7, no mari marhala. Ko ɗum wiyetee balagha ma'ahu as-sa'ya. Woni o watti yaande hoore makko nelal, o watti wiyeede dogu o doga, o jittoya o ara. Kanko tun jooni o watti waɗde goɗɗum. Balagha ma'ahu as-sa'ya. O watti kadi waɗde ni mahin, o jogito kollum kun ɗo ɓe yaha. O watti accude mo o doga o hewto mo, ɗum wiyetee fama lamma balagha ma'ahu as-sa'ya. Ɓiɗɗo ko ɗo ɓuri welde e dow leydi ndi. Ɗo. Ɗo haray no wele haa. Ɗo hay so ko neene makko si forgitii fii makko tun, a añay neene makko. Ko ɗum sonnaaɓe ɓen ɓe karamokooɓe tarbiya wi'ay, sonnaajo si jarriboraama ñaande e piigol, yo rento piigol ɓiɗɗo makko yeeso baabe makko. Ulamaaw tarbiya jaɓataa ɗum few. Ɓe jaɓataa ɗum few. Ko ɓe bonni wo, ko ɓe bonni, sonnaajo on yo accu baabe maɓɓe piya. Si ɓe ɗon, si ɓe alaa ɗon, yo régil ɓe, si tawi ko ɓe régile. Kono si baabe maɓɓe no ɗon, a piyay tun baabe maɓɓe nattira ɗum ko mone maɓɓe. Alaa ka o firtira ko piirɗaa ɓiɗɗo makko e mo ɗon, sinaa mone makko. No woodi ko tori ma jonnaali, ko ɗum woni ittude e makko. No woodi ko wayni ma jaɓaali newnude, ko ɗum wonɗaa ittude e makko. Ko ɗum si juuti tun, wonde jooni, "Eh, sa accitaali mo, mi régilte jooni koy." Parce que mo anndi ko mone makko wonɗaa ittude ɗon. Ulama u tarbiya wi'ay sonnaajo faamuɗo, wata jaɓu piide ɓiɗɗo yeeso baabe mum. Tentini noon piya mo haa yenna mo. Ɗum fof mawɓe ɓen koye mum nattata kañum. Sonnaaɓe goo kadi falja haa yennora hay mawɓe goo goo. Ɗon noon anndi aray feewi. Ɗon ɓen nay laaɓi poy ko min wonɗaa yenni. Ko mboni baaba o? Donc tana addu. Sonnaaɓe ɓen tawa ɗum few, yo ɓe muñño piigol yeeso baabe. Sinaara baabe makko wi, "E, ene, a wata tappude o ko woni waɗde ɗon kon, o tappa yerɗo." Kamɓe ne ndi. Si wonaa ɗum taw naatu e ɗum. Si ɓe weddike noon, kamɓe tun mo waawi newde, mo waawi newde. Kono si baabe makko no ɗon, yo faami o wata piide, o acca ɓe kamɓe ɓe piya. En faami? Wo falamma balagha ma'ahu sa'ya qala, ndaare no, jogiiɗo duuɓi 7 no diisondireede ɗo, musiɓɓe julɓe. Ɗen mari ɗum ka galleeji men, ɗum. Eh? Diisondirgol mo duuɓi 7. Ko waɗingol ɗum, waɗingol ɗum, waɗingol ɗum. Annabi Ibrahima wi, "Ya bunayya," ndaare nde ɓe noddiri no. "Ya bunayya," ko an yo ɓiɗɗo an, ko an yo boobo an. "Ya bunayya, inni min dey hannde jemma mi yi'ii e ɗoyngol. Ara mi ɗaanike, mi hoyɗii, mi yi'ii fil manaami. Anni min adbahuka, miɗo hirse." Jogitengol konngol ɗo moƴƴa. "Adbahuka, na dabahtuka." E karamokooɓe balaaga ɓen no naati ɗo, senndindiri ɗo piiji ɗuuɗuɗi. Almuhim, ndaare tun ko adbahuka, na dabahtu, ko ɗum hanno ɓe hirse. Ɓe yi'aali ɓe hirsi, ɓe yi'u hiɓe hirsa. Ko ɗum senndi ɗi. Etagol fii hirsugol ngol fof ko adbahuka. Dabahtu on haray ko ɓutti. Jooni noon naa ɓe hirsi, ɓe yi'i ko hiɓe hirsa. Anndi no serti? Anni min dey inni ara fil manami. Anni mi yi'i adbahuka miɗo hirsa ma. Fandur, miɗo faala ma jonnude waktu. Miɗo faala ma jonnude hakkil, yaha miijitoɗaa ndaara. Ɗum ɗo noon ko yamiroore Joomi men iwrunde ka makko, wahayu haa e an yo mi waɗu ɗum e ma, kono ɓay koye ma waɗete. Baaba yehi miijitoɗaa ko no yiwɗaa e ɗum. Amrun min Allah, yo yaw o miijito. Faale ma an o miijitataako. Faale ma tun an ka galle miijitataake, alaa. Yamiroore Joomi men yo yaw o miijitoyo. Ko ɗum woni ittugol tuundi e hunnduko keri. Ko wata wonu mi forcé mi waɗimma. Kono suka on en yii ko gulamun halim ka. Joomi men mooɓindiran Annabi Ibrahima usulu tarbiya on, ɓe heɓi kereeje tati. Ɓe woni hereere. En anndi hereere. Sonna maɓɓe, yumma men Hajara woni hereere. Ɓiɗɗo maɓɓe on Ismail woni hereere. Tawi ko kanje tun wawata sagginde defowa Islam. Tawi gooto ko wuli wo e maɓɓe sortata. On anndi si tato haɓɓi, haldi waɗugol ko'e ɗen kereeje defa pute. Mi anndaa sen faami goy. On anndi pute feno hege. Si kere heɓaaki, ñaamooɓe ɓen tato haldi, huɓɓen waɗen ko'e ɗen kere. Haa ɓenna. Si ɓe fotaali muñal, ɓennata. Ka ɓenna. Si goɗɗo e maɓɓe wi, "Wuliide." On ni min mi sorti. Ɗeya ɗiɗi on nun laatinta. Ibbay. Idan ɓe woni kereeje tati. Tawi sa iwtiri ka Annabi Ibrahima, no newi. Nde ɓe ari ka suka on Ismail, ndaare jawaabu makko on. "Fanzur madha tara." Yehi ndaara ko honɗum yi'uɗa. E ko ko Joomi men wi en yen waɗu. Ngol konngol no njandi koy. Ko ɗum ulama un nafsi wi'ata, ɓiɗɗo jonnete hurriyatu ta'bir. O jonnete konngol wowlugol, landagol, jaabo. O jonnete konngol landagol, landeede, o jaabo. Lande ko faami, o jaabo. On say ko waɗata kon, o ɗoworay. Si tawi na o wonɗo ɗoworde ko waɗata kon tun, o neɓidata e muɗum. Wa bittali qala, o yiɗo ɓe wi'ali, mi ndaaroyay, mi taskoyto. O wi, "Ya abati," ko waɗi o yi ko fokkitiri kon dow. "Ya bunayya," ko on ɗum arata ley ɗon? "Ya abati." Ko welduɓe, naɓiduɓe ni, ahi. Kamɓe e baaba maɓɓe no yaada. Gooto fof no anndi ka jogoto oya. "Ya abati," kono yo baaba en, "if'al," waɗe, "ma tu'maru," ko yamira ɗon ko. Si tawi ko yon eto hirsugol lan, ete ɗum. Si ko yon hirsan, waɗe ɗum. Ko yamira ɗon wo ka Joomi meɗen, min miɗo newni yo waɗe am, min ɓay ko min waɗete e mum. "If'al ma tu'mar." Annabi Ibrahima wi, "Taw si ɗum welay fii etagol hirsugol, hirsugol no laato dey." Ismaila wi, "Sa tajiduni, inchallah." Baaba en, si en fokkintinniɗen golle, ko ma tawonmi min Ismail, inchallahu, si Joomi men muuyi, o haaji, on tawoyela mina sabirin, ko mi jeyaɗo e muññi ɓen e ko haalda ko, mi firtata. Hari fokkiti ka. Annabi Ibrahima ari wi tawi yumma men Hajara nene maɓɓe, nene boobo on. Annabi Ibrahima noon hari heɓi duuɓi 120, ɓe jibinaali si ɓe jibini o. 120 ans. Ko dikkuru maɓɓe ndun ari haa ka boobo ɓuri welde ɗon, Joomi men wi layyo mo. Annabi Ibrahima o ko anje ko, ko wiɗa o waɗete. Si neɗɗo ni ɗoftiɗo taguɗo on, ko watta juuɗe makko kon ɗoftoto mo. Sa ƴaggani taguɗo on tun, ko jibinɗa kon ala no ɗoftoro ma, par ce que an a ɗoftaki goy taw an. An si a ƴagganama taw, ɗa ƴaggani mo ƴaggantaki. Ka, sa wiɗɗo ma, mi wowla, wowla. Joomi men no wowli, ɗa wowlude an tigi. Ko ɗum hatta heɓa ɗum an. A heɓay. Sa tajiduni inchallahu min as-sabirin. Annabi Ibrahima ari yeeti yumma men Hajara, wi Hajara, mi yi'i e ɗoyngol, Joomi men wi'i yo mi hirsu Ismail. Jooni noon ko an woni nene, ko an jibini. Ko ɗum wiwɗa e ɗum. Si ko sonnaaɓe goo, si ɓe kelli, ɓe pepelennike ɗon e ma, fillata ko wulugol. Ye? Dammi lannu? Dammi ala. Ha, fii hon. Non a ɗaɓɓoya hirseteeɗo o. An annda ɓiɗɗo ko muusi kon. Hirsa? Ɓe jaɓata. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ka. Hajara wi Ibrahim, neɗɗo no mari ko diisino e ko joomi men yamirta ko. Hombo diisinete ɗum? Min ko mi neɗɗo haa ka mi diisine ko joomi men jeyi kon. So faalaama yo waɗe e makko ko faalaa. Min miɗo lande ɗum. Ɗum a waɗay si wowla, wi'a ko ni joomi men wi'iri yo waɗe. Ɗum goɗɗo lannataake ɗum. Amrullahi la yustasharu fihi. Yamiroore joomi men diisinataake. Enen galle ɗe moƴƴi ka moƴƴaali. Baaba moƴƴi, neene moƴƴi, ɓiɗɗo moƴƴi, yamiroore joomi men newike. Kono si gooto e ɓe moƴƴaali ceerno, tana waɗay. Si mawɓe ɓe moƴƴi, sonnaajo on ɓoylike, galle ɗen ɓoyloto. Si ɓiɓɓe ɓen ɓoylike, tenti njanɗuɓe ɓen jibinaaku wo ko ɓoylotoo kun wonata. Si attiiɓe ɓen, jon galle sino mari hakkil, ko attaaɓe jibineede ɓen, o yanngoto e mum yanngi aduna makko kin fuu. Fii yo ɓen ɗon ƴettu laawol ngol o faalaa ngol. Ɓen ɗon yo ɗettin aray koy koy no mari doole mum ɓuruma an a nawyi. Ɓe njanon wi, "Hey, ko baaben wi kon ko ɗum wonta ɗo, sa fijiri ɗum, accu nan." O hulay koto makko wonde ɓuri baaben makko. Fiw. Inna, "E puis ko kon ɗa men minde ɗo, a taw menen men tuubi e ɗum, hey, a wata naɓude ɗo ɗi, hey, terto ɗum, no ɓurma andude ɗi piiji ma. Ɓattu hakkil, sa fijiri ɗum." Baabe koto ko ɓuyi fiddi, hara jooni kaka